Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla monen ruɓindu jandeli moɗon weltare min dañi huccidde moɗon oɗo subaka alhamisa hande ko wiide tan goto fo salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama jurama bertama juuɗe gam ɓe duwono amen walla mbiyan tan min bertiɓe juuɗe haaɓe duwono amen Amadou Moussa oɗo rafi wawa ummade e Sénégal ummo e aduna foof ko banimon debbo Aissata Ndiaye bonum gorko Amadou Moussa no bisimilla ma mbani mbadde debbo pullo mi salminima mi salmitimama no fewi mi ñagalmama Allah moƴƴere kono noon kadi anen ko mbinomi hanki ko association yidɓe Aissata Ndiaye tooñi hanki vraiment bon hunde no wayni dal il faut deuxième tour woɗa andi komi juɓɓinnoɗo vote bon mais o saha joni wiɓe eyɓe ɓuuri daɗi seetan donc pourcentage o heewani il faut min mbaɗa organiser deuxième tour hande so Allah jaaɓi so tawi mi ƴeewno wayata dal donc so tawi ɓe mbi eya tooña on saha ma usto kadi hande ko dañnoɗa hanki ko dañta ɗum hande ɗum noon mi wiima noon mba salmitimama no fewi caggal yettude Allah ko julden nabi Mouhammadin ya Rasulullah sallllahu alayhi wa sallam jetten nene kam e baba kono kadi jetten ɓe ganduɗa ɓe ko yeeɓiyankoɓe meɗen jamma e ñalawma subaka e kikiɗe ko en tampata wiide ɓe kala subaka ko weltare e wetare huccidde mabɓe wiide ɓe kadi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala ko ɓuuri tengtude hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude ne wayno ko alhaali konnguli ɓe ganduɗa ɗi ko goomu witengu OMS woni fedde tambinde kala ko fate banggue hono safare leydi safare tigui windere nde hollunoɓe wonde yo chloroquine ene wayno dartini e safara coronavirus o saha hande noon ardiɓe leydi men Sénégal to banggue safara cuuten konnguli kono kadi ene hen goɗɗum ko yewti ko e toɓɓe goɗɗe certuɗe ne tawe e nder jayndeji leydi men Sénégal jayde quotidien uddita damal ko noon tigui nden noon jayde wi ko gonka kam e jogogal oɗo o rafi coronavirus ɗo e leydi men Sénégal professeur Moussa Seydi mo ganduɗa kam tigui ardi oɗo protocole to banggue safara kiɗo lekki witteki chloroquine e wiide makko de Sénégal ina wayno ha joni de haytata walla mbiyen wultotako e hutorade ɗe poɗɗe biteɗe chloroquine kanko noon gardiɗo hono safara rafiji daɓodiroji toon to hôpital Fann holliti wonde de eɓe ƴetta responsabilité mabɓe e fannu o jayde l'observateur koɗin konnguli tigui arti e konnguli mo ganduɗa ko professeur Moussa Seydi jayde wi noon ko gongaji makko kanko fanniyanke to banggue safara daɓodiroji wiide makko noon ɗo e Sénégal hay goto de ene wayno mayani tawi noon jeeyi sababu o ko ɗe poɗɗe biteɗo hono hydroxychloroquine ɗum noon saabi noon e wiide makko o yani foof holko jeeyi sababu Sénégal ina dartina hutorade ɗe poɗɗe biteɗe chloroquine eɓe rafaɓe rafi coronavirus goɗɗum ɗum ko tawete ko galle gandiraɗo tigui hono oɗo rafi to banggue test o wiyete ko institut Pasteur jayde wi noon ko goto tigui heddi hen tawi jeeyi sababu o ko rafi coronavirus kono kadi joyo daaba hen saabi noon ɓeɓe ganduɗa ko golloɓe toon to institut Pasteur ɗo e Dakar ko jiiɓore kulhuli kame miijoji teska toon sababu noon ko on laboratoire mo ganduɗa ko mantiniɗo to banggue test coronavirus kañum tigui mema e ɓerde jayde enquête loski nden ɗon ari ko e goɗɗum haysino tawi ina jilli rafi coronavirus nde ari koye keneli kam e fundu kala e saaha teskateɗo ɗo e wuuro lamorko ngo Dakar kono kadi e gonka ka wona ko woni covid 19 jayde wi noon ko koddigal ngal ganduɗa ngal hande ina waɗi kulhuli no fewi saabi noon ɓe cuuɓi noon wiide ko kay Dakar najo kala ina foti wurde ina wayno wawde hutorade masque ɗum ɗon noon haysino tawi rafi o gasi ɗo sababu noon ko hendu ndu ganduɗa ndu ko hendu bondu hen sadio ko curki otoji kono kadi e poussiére woni tan ko ganduɗa ko woni fundu mantinidu ɗum ɗon noon sukkude kini muɗum e kala e saaha ina foti tigui ha joni amnade sababu ha tengti noon e saaha gonaɗo ɗum ko coronavirus ɗum ko hendu ndu moƴƴani jayde las quotidien ina wayno koye coronavirus arti kono ko e fannu goɗɗo ɗum ɗon noon ko neɗɗo keddinoɗo e o mboros coronavirus hanki ponnoɗo ubbede toon to guenale Diamaguène ɗo e Dakar ɗum ɗon noon hoɗɓe toon ɓe de mbi ko tati memata jeenayyi saabi noon ɓe cali tigui on ɗon ubbe toon ɓe kelini hono ambulance auto sapeur pompier en kam e croix rouge no jirɗon ni e natta ɗe ɗum ɗon noon addi ha joni kulhuli mawɗi kono kadi e gueɗe e kamniɗi saabi noon haaɓe mbaɗi erango faade e laamu ngunde ummoto woto ko ɓuuri sasa yande e woyndu ko jayde Soleil addi nden ɗon ari ko e ndema ɗum ɗon noon koko caggal kay peeje ƴettaɗe gam tigui Sénégal heeɓa ko ñamata ko tawi noon koko timmi to banggue ndema saabi noon ɓe koliti wonde ko campagne agricole manam tan ko ruumo tigui hono tinago ngo holitama de wonde ko ɗamaw kam e jorto moƴƴo joga hen saabi noon ha Moussa Baldé jagoɗo tambiɗo kala ko fati e banggue ndema leydi men Sénégal holliti wonde ko ganduɗa ko sa hande aɓe kay joopi manam aɓe
bandiraɓe ndi wondi maɓe kay coñ ko tolni ha joni e 3,4 million tawi koto banggue toon ko yuti ko e ndemanteri hikandi guila e maaro gawri hani e ko nandi hen caggal las ko vox caggal le soleil ko vox populi ko noon tigui nden ɗon jayde ari ko e fannu goɗɗo ko suka debbo biteɗo rango mo ganduɗa kala e sahade ko tesketeɗo o wadde gueɗe kantoriɗe e to banggue réseaux sociaux hollirde terde mum bandiraɓe jaafo konguɗi hollitama de wonde o fawama junggo hanki ɗum ɗon noon ko caggal ndew kay jagga toon to nokku to hôtel mo ganduɗa ko Ngor wonno ko hanki noon hollitama de wonde ko ñalando tigui mantengo ɓe banno toon saabi noon haaɓe kay pilmi koye mabɓe e gueɗe kantoriɗe o saaha noon omono tigui tawi toon to dikka kono ɗum ko sukaɓe wobɓe ɓe ganduɗa kadi ko sukaɓe tan ɓe duuɓi munen so kiwi ko duuɓi 15 worɓe rewɓe tawa ina goni e appartement ina luwi ina mbaɗa hen kañumenne gueɗe kantoriɗe ina pilma koye munen ɓen ɗon sukaɓe noon oɗo saaha hande ɓe pawama juuɗe ɗum ɗon noon ko gueɗe kayisaji kono kadi ko gueɗe kulɓiniɗe kadi en délibération addi nden ɗon ari ko e goɗɗum omo ganduɗa kay ko contrôleur manam tan ha joni ko mbiyen ha joni neɗɗo ƴewannoro ko yewte banggue gueɗe impôt et domaine manam ko fate banggue gueɗe jeeyi leydi kam e guendi holtamde wonde ko kanko tigui oɗo saaha hande naati e scandale to banggue jeeyi guendi ɗum ɗon noon ko wiyete ko Babacar Dia holtamde wonde o wujjanno kay ko fond dossier manam tan ko kayitaji janani tawi noon koto banggue leyɗele tawi ko ñemba kadi hono signature directeur makko woni directeur général toon to impôt de domaine ɗum ɗon noon o yitama hen noon tawi noon ko caggal nde plainte uji kewɗi joƴƴina fewde e makko ɗum ɗon noon ɓeɓe ganduɗa ko sûreté urbain de Dakar kañum tigui waɗi losko ngo haaɓe jii hen yimɓe jiiɗiɗo ina gondi e ɗen caɗele nde on tuma noon ɓe ndewi ndi haaɓe tawi ko kanko tigui waɗata ɗen gueɗe kantoriɗe toon to Almadi noon e toon to Yoff kala parcelle ɓe mbi ina jara 3 ha 5 millions e copreje meɗen CFA jayde stade uddatadama ko noon tigui nden jayde ari koko yewti ko hande e gonka walla mbiyen e yewtere fewde e Krépin Diatta ɓiɗo Sénégal najo ndewi noon beele ko yahat walla o heddoto toon to Bruges mo ganduɗa ko club makko tawateɗo toon to hono Belgique jayde ndewi noon o saaha omo ƴame no fewi saabu Hertha Berlin Allemagne ƴamama AC Milan toon to Italie wat forɗo to Angleterre e Ajax toon to hono toon to ganduɗa ko woni Hollande ina ƴama onon ɓiɗo Sénégal najo kono tan so tawi en tumnima konguɗi Sidal Sarr wiide so tawi kañum ina waajomo wiyatama ko yo heddo fodde hitande timmude toon to Belgique goɗɗum ko tawate hen ko entraînement mo ganduɗa o kay e date manam kay hono happu naggaɗo gam tigui fuɗɗitade championnat toon to leydi Angleterre oɗo saaha de ina wayno e hono jaltingol ɗin matcheji kala andama ina tawi e hello jeegom e nde jandi witende stade goɗɗum ko tawate hen ina wayno ko calcio woni championnat toon to leydi Italie Serie A hollitama wonde de ene wawi fuɗɗitade ñande 13 ha nogas lewru juin ɗum ɗon noon foof de ma andi e oɗo alkamisa hande ina tawi e nder hello jayde witende stade ko ɗon uddi robinet men jayndeji o subaka Aissata noon tigui Amadou haɗen ɓennude stade Krépin Diatta mataw heddade ɗum Belgique min yiyandam ɓuure makko o liggo taw banggal doole ɗe kadi ha ɓooya seeɗa min mi yadani hen holko saabi o saha hande ɗo woni ɗo aɗa andi joueur way comme no way kono debbo jontaɗo ni so tawi ene ƴame ene salo ene ƴamo ene salo tan so ɓooyi seeɗa hono ƴamoɓe nattat arde c'est à dire ɓe waɗde hunde waɗi ko saaha o so yonti tan poɗɗa ko yaade sona ɗum sa yeɗo muño ha ɓooya tan hunde wonata ko usade par ce que joueur ɗum wonda cukalel ɗo e mbawka ma ka ɗum ɗon ɓurɗen kalin ɗo hen kotama ɓurata hewde kono kadi e wonde jobdima woni salaire ma e wonde kadi ha joni cachet ma ɓurata hewde kono so tawi aɗa ɓeyɗo duuɓi tan hunde ne ɓeyɗo ustade te ene usto aussi ko ƴametɗa ko ene ɓeyɗo ustade en même temps aussi halis on ɓeyɗo ustade noon tigui ko yiyande gonɗo mi wiya journaliste sport journaliste sportif tigui wadde min kam jiyatnomi ko yo liggo taw forme o eko way noon tawde aɗa no way famdude ni eko way ɗon foof hande football ko doole tigui famdi ko non ñaaɗi machallah football ko doole tigui namdi Amadou banggal gongal gareten woni ko ganduɗa hande ha joni jikki uddude koye woni tan coronavirus o walla mbiyen covid-19 OMS noon Amadou addi ko kabaru wiide tan chloroquine yo o dartine e banggal safaro saabu e ƴewtindagol mabɓe dal ko mataw addata caɗele ɓuuri hewde ɗum ɗon noon ɗo e nder leydi meɗen professeur Moussa Seydi kañum wi tan ko kamɓe mabɓe jokku safrirde chloroquine saabu guila nden ha joni ɓe jiyani hen caɗele
ko hunde nde ganduɗa ene jari haalde Aissata hayso tawi en mbawa hen junnade saabu en gandi waktu ɗi dokkani kono noon ene jari laɓɓitinde OMS nana ɗeɓa tampinde yimɓe nde oɗo rafi fuɗɗi nadde aduna o kamɓe ɓe gadi jopade ko Afrique ɓe mbi ko ɗo eko fayi arde ko tolni e million ngaji yimɓe ma maayi ɗo e Afrique tawi jeeyi sababu o ko oɗo rafi coronavirus te on saaha eɗen gandi ko wiyete épicentre o woni ko Amérique woni États-Unis e hoore muɗum tawi Europe juuwi ha heɓidande Asie meeɗi hen Océanie Amérique e ko way noon ɓe mbi Afrique de million ngaji ɓe limti ha wayno leydi ene ɗaminama ma e rafi o te ha ɗo ene wayno sa yino rafi o yara ɗo e Afrique eɗen gandi ko mbi ko gonɗani te nde ɓe mbi noon nde on saaha Amérique latine woni côté Amérique du Sud Brésil Argentine e leyɗele mbaɗe noon Équateur keɓano rafi o hono wayni kono hande sa daari épicentre o woni diwan walla continent ɓurɗo jogade o rafi ko toon to banggue Amérique latine surtout ko woni épicentre kesso ɓurɗo hewde rafi coronavirus wadde firti noɓe mijorto ni walla noɓe kaali taɓe kulɓini Afrique ni ɗum ɗon natti wawde nadde koye expert uji enen ɗo e Afrique ko ɓoyani koɓe jalti ɓe mbi wonde ko ɓe ƴeewi expert uji mabɓe mbaɗi witto tawi kodorokin ina adda caɗele so tawi neɗɗo saframa e coronavirus ne jibinan ɗum ko wiyete arrêt cardiaque ɗum ɗon noon mbimi wonde ne wawi wonde ɗum ɗon par ce que eɗen gandi rafi o oɗo coronavirus gonɗo Amérique o gonɗo Europe gonɗo Asie gonɗo banggueji goɗɗi ɗo wona on woni ɗo ko inde nde woni ɗo mais gonka ka e sifa o e manam e way rafi no way musde métti no wawi yaade warde ni wona ɗum woni ga donc so tawi caɗele ɗe goni hono kutorgol kodorokin ene tawe Europe yoɓe mbaɗa wittugo to banggue Europe ɓe mbaɗa wittugo to banggue Amérique ɓe mbaɗa wittugo to banggue Asie mais ga e Afrique yoɓe mbaɗa wittu hono gon koɓe mbasa wiide yo yimɓeɓe dartin tawi ko 100 wittu ga e Afrique par ce que jiidani sa daari ko professeur Moussa Seydou wi ko guila ɓami hutorade ɗum enen ɗo eɗen gandi sa daari kala temedere ɗo e Afrique ko sellini ko ɓeɗo ñawɓe coronavirus capanɗe jeenayi ɓe selliniɓe ko kiileki witeki hono kodorokin wadde eɗen jaadi e professeur Moussa Seydou e position makko par ce que eɗen gandi aɗon waɗi gartam aɗon waɗi ɓamtare no fewi noon tigui Amadou te aɗa andi Afrique wawa tugnade tan e saaha foof so OMS wi puɗɗode fuɗɗo so wiyama dartine darto saabu hande ko rafi mo ganda leydi foof no wawi safrirde foof hande ko noon daroto ha safra ɗum ayi banggal Madagascar kamɓe koye banggue ko wayno leɗɗe artemisia kañum ko hen ɓe jiiti safara o ɓe cafri hen yimɓe moɓe wondunoɓe hen ɓe ɗum ɗon ne kadi OMS koko sali ɗum wiide tan kala ƴettowo oɗo safaro yo won e responsabilité ji makko no kamɓe ɓe mbiyani hay goto yo hutoro oɗo artemisia ɗum ɗon ne yonti goto fo ƴetta ƴeewa e hoore muɗum e population ji muɗum kadi e leydi muɗum no lelori kono kadi rafi no lelori e leydi muɗum kala ko ganduɗa ne wawi safrude ɗum daro hen tawde ko safrude rafi o ha ummoɗo ɗo joni ko ɗon yimɓeɓe tolni mataw noon ko wayno tubakoɓe e yimɓe ɓaale mataw won ko woni hakkude mabɓe walla won ko ganduɗa yete ina waɗi différence e mabɓe e banggal gonka Amadou e banggal ñamde e banggal ko way noon foof hande ne wawi tagde so jaggi neɗɗo ɓalejo wasa wadde ɗum no ganduɗa ko noon watta neɗɗo mo ganduɗa kañum woni joom guuru danewu ɗum ɗon fo ko hen mataw e witto mabɓe e soɓe ƴeewi ma wot ko heewi ko ganduɗa ɓe jiiti ɗum kono noon hoto wi min safrani yimbam yo dartine ɗo woni foof yoɓe ƴeew intérêt ji heddiɓene saabu so tawi Afrique hewɓe nani kutoro ɗum hande ina safra rafaɓe mumen hande ɓe mbawa wiide yo dartine to woni foof saabu kamɓe moƴƴani e mabɓe ɗum ɗon ni koko foti ƴewtede no feewi Amadou e ngal ɗon banggal goɗɗum kadi Amadou ko foti ƴewtede woni ɓeɓe ganduɗa hande ina daro wiide ñettan hay goto ubbata ɓeɗo mayɓe e ɗeɗo ceehe maha caggal Malika ƴewtidama ɗo ɗo ganda kañum woni Diamaguene hankkene ɓe caali wiide tan cankiɗo o ubbitake toon ɓe ganda noon beele ko coronavirus wondi ɓe ganda ɓe jii tan ɗum ɗo ari no wiyete kadi sapeur pompier ari e croix rouge ɓe mbi ɓeɗo ubbitake mataw ko mayɗo mo ganda koye corona te Amadou mayɓe corona ɓe ko bandiraɓe mumen ubboyta ɗumen mi yara caggal seeɗa e banggue OMS kongol gotol tan ko tubakoɓe mbiyata ko on change pas une équipe qui gagne wadde ko ɗum professeur Moussa Seydou woni e wadde ko heddi ko arde ko kalɗa ɗo hen koko haala kadi aussi jarka haalde haysono tawi mintaji men nani jaaha en jii Tchad nana tigui ara hen no moƴƴi kono Aissata ko yidde wiide e ko ganduɗa ko woni ɓeɗo yimɓe koɓe kaali ɗo hen ko neɗɗo innama ade so tawi o ronki jeyde haw ronki jeyde lelde makko mayde
Sénégal hulɓinima c'est à dire so tawi neɗɗo maaye coronavirus maaye mabɓo walla maaye e rafiji goɗɗi walla maaye maade naturel walla maaye accident neɗɗo jeeyi ko lelde nde fuɗɗo lelade en plus guenal ɗe woni Diamaguène yo woni Malika yo woni Yoff yo woni ɗo wawi wonde kala e aduna he neɗɗo jeeyi e aduna muɗum e laakara muɗum koɗo fuɗɗo lelade donc mi yiyani holko jeeyi sababu ɓeeɗo yimɓe ina ndenta ina calo neɗɗo cankiɗo e rafi coronavirus ina ubbe e guenale beele so tawi ubbama e guenale ɗe rafi o mataw yaltade makko yaharaɓe yimɓeɓe en tout cas ɗum ɗon ko hunde ganduɗa nde wona gonga te amnota ko yo laamu ngu ummo hen saabu sowona ɗum no mbinomi nane woto ko ɓuuri sasayande woyndu yaade ha heela auto croix rouge e holo e heela auto sapeur pompier sababude kañum exactement toon to Diamaguène cankiɗo hanki o wonimo duuɓi 60 e jeetati o ko kanko jogorno wirede toon ko ɗum saabi noon ɓen mbi ko ala kono fotano wonde gonɗen koye Sénégal ko leydi diine ko leydi teddugal ko leydi ndi ganduɗa ndi moni foof ne andi ko maayo o donc noon mi yiyani foof hol dalil moɓe jogui ha keeɓe calo o mo ganduɗa ko cankiɗo e rafi coronavirus wasa ubbede e guenal ɗe ɗum ɗon yimɓe ne poti fertude guiɗe te eɗen gandi won Sénégal naaɓe hewɓe hande sa waɗi sondage mbiyanma ko rafi coronavirus wodani eɗen nan ɗum kala e saaha donc pour que ɓe calo wiide maɗe coronavirus kadi ne ubbe wadde eɗen gandi ko décision ngaji ɗi ganduɗa ɗi walla ko pellitte walla ko firñitade ganduɗa ndi ala foof ɗo payi ɗum e manam e dow leydi ndi noon tigui Amadou ɗum il faut laamu daro hen tigui saabu ɓe ngala droit wiide neɗɗo o hande suuretake saabu wiyete so neɗɗo ma foti ko Amadou suurede nde noon woni ubbede ɗum Amadou en garati tan jarnude équipe pindimo Dakar e pindimo Paris tigui ko noon tigui ɗum noon ko Pindi TV foof ɗo e Dakar hande kamɓe cuɓinede en gandi ko golle baɗe fayida eɓe goni e wadde kamɓe wonɓe ɗo ko noon kadi en jejjitani équipe Pindi TV gon toon to leydi France DJ Kisma Sy en calminimo no fewi wondude e mo ganduɗa ko Sangote Sangote bon mataw inde nde yeehi mataw inde nde yeehi kono mboɗa andi mami artude mayde inchallah ɗum noon en beltanimiɓe kamɓe foof équipe Pindi gonɗo Paris en ñaguiniɓe Allah moƴƴere ɗen mbaɗaɓe jurmowuri kamɓe to eɗen gandi ko golle baɗe fayida deɓe goni e wadde toon ko weltanade ɓe no hannirta ni ko noon kadi ɗo hen e Dakar no mbiɗen ni équipe Pindi TV kono kadi équipe Siwol FM eɗen gandi foof ko galle goto banggue radio ngo kamɓe kala aussi ɓe calminama e gardugol directeur du programme Oumar Mamadou Sow ñaguiɗo droit o Halimata Dia aussi to banggue rédactrice en chef kañumne salminama no fewi ko ñaguiɗo droit o no hannirta ni correspondant men aussi wonɓe diwnuji ɗi e haalirde Siwol FM kono kadi e correspondant men wonɓe e caggal leydi guila France ha toon to Amérique e dendagal jokli en tout cas Espagne e dal partout Afrique ene wonde Europe e Amérique foof kamɓe kala ɓe jettama ɓe dokkama teddugal e o subaka noon tigui Amadou e janude Diop o yiiɗa ñebbe kaw Abou Samba Diop e Samba Diop e hoore muɗum kañumne ɗum wonno komin gaddanno mon hande banggal ruɓɓindu jayndeli moɗon ko wiide on tan yo Allah waɗan en jaami kisal ɗo min kadata ha gongol bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno Amadou Moussa an heeɗanno e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat